waɗat ngode waɗat allahu akbar sa yi noon kolla vidéo guel ma gonɗuɗo haɗo fon gueɗo joguiɗa ala wala ala joni mo ala gueɗa hen abkari jogui guel an mi nani a waɗi ɗo de yangi abkari jogui guel e resi guel mum mo wanno mo gonnol guel makko o resi ɓe dogdi wallahi oɗo jippo bonno ɓe doggi pays manda ko Dakar manda guine mi won gelo ko jogiɗo combat woni yewtere comme aktori joni rewɓe ɓuuri hew telki a calmoɗa bonni indam ɗo telkuɗo anno tan koye mbir mi ngi jikkeɓe ko jahow guerre sis noon debbo kadi waɗi telki ɗoyi telki ɗoyi mi yurno on nan mbir yetto Allah sanji jimbo ma on forom uma ceerno mo ɗati mbatta o welaka de ceerno ma welaka de alam Thierno wutma baɗono buno wutna koye wuppoy jimbo makko o ɓoti jimbo koɗanomi tan gadda jimbo e yam ok